assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama juurama beltanama kadi ñaganama Allah moƴƴere on mbiyama ko baylo boɗejo reeɗo mi salmini kadi mawɗo galle woni baba Abou Samba Diop e dawɗo Moussa Dia salminama e technicien ji meɗen Jobbo Abou Ba no wiyete kadi Djibi Dieng salminima kadi bismoɗen kadi invité ji meɗen invité ji gandanɗa hoore mon hay goto watta ɗum présenté rendu fulɓe go mi salminima Raky Diallo madame Ndiaye salminima a salmitama Diary mi salmini yeɓiyankoɓe émission yonta hande mi salmini yenna caméraman uji ɗi technicien ji ɗi weltade kadi arde huccidde e mon e émission mon yonta hande e mi bismima kadi invité ji ɗi mi wiɓe bisimilla mabɓe e plateau amen a jarama Ndiaye Diatta e Salma Aidara mi salminima a salmitama Diaretou ewa assalamtu aleykum awladu Mauritanie assalamtu aleykum awladu Sénégal mi salmini on foof mi juurimama on caggal yettude Allah mi waɗi mum enen e baba inchallah mi salmini les deux invités là bisimilla ma en mbima Ba kadi ne garten e plateau men woni calmini kadi bismoɗen kadi invité ji men grand Iba men hay goto watta on présenté kadi jimoni andi Iba men koye dillat koye affaire rap machallah hande kanko woni invité men Iba men mi salminimo yam kadi bisimilla ma ko noon tigui mi salminima Diary mi salmini aussi yeɓiyankoɓe Pindi TV mi salmini onon aussi kadi waɗo présenté émission o Raky Salma et aussi mon jeune frère Bamou Rap from Babaɓe mi salmini aussi kala yeɓiyanke Pindi TV weltade aussi e oɗo émission fattamle mbiɗo mo ganduɗa hannde mi dañi fattangue aussi e jeeyede hen mi salmini aussi kadi régie tambiɓe golle e Pindi TV ɓe merci a jarama Bamou Rap mi salminima yo jaam salmini mi salmitima ya wone jaam mi salmini dendagal yeɓiyankoɓe Pindi TV ko ɓinguel mabɓe woni ɗo ɓinguel fulɓe ɓinguel Mauritanie Sénégal salmitimo no fewi jarama ko noon tigui on jii invité ji amen machallah hande komin mbiyanno o min jahan Mauritanie min jahani koto woodi Mauritanie naji naɓe saabu ko mbimi ko Mauritanie Sénégal ko maayo ala keerol woni ɗon eyyi ko ɓinguel babaɓe hande min mbaɗi invité e ɓiɗɗo kadi Sénégal naji woni mo ganduɗen grand meɗen Iba men hande noon koye cadre rap kadi en jii tiset mo mbaɗɗen hande o Abdoulaye Camara woni baba Kana yo Allah yurmomo yafomo juuɗo moƴƴo jaɓɓomo ko frère men sehil yimɓe foof dal mais hande haade min artude ɗum ɗon hande ko Bamou Rap so Bamou Rap ko min mbiyami ko kanko woni star am min kanko woni rappeur am ɓooyi yebdemo kadi ɓooyi hursindemo hande noon ko Allah hoddiri hande o woni plateau he hande noon haade min yaade Salma Raky ko Bamou Rap jiɗɗen andude hol gonɗo Bamou Rap gonga mbiɗa ko donc yimɓe namdotoma tan ko holto jeeya exactement bon Bamou Rap ko artiste rappeur babalnajo ɓinguel fulɓe Mauritanie Sénégal foof ko babaɓe jeeyami komi Mauritaniajo komi rappeur machallah donc an mane mbaɗɗa débuté carrière ma bon tawi ko Bamou Rap o ɓol kalten Bamou Rap o waɗi carrière muɗum ko 2020 mais ko adi ɗum ko wonmo gondunomi d' abord gonnomi koye crew goto no wiye HPM min mbaɗi carrière guel 2018 min e mabɓe ɓe finalement ɓe goppi mbammi carrière am min goto 2020 holko saabi séparation ko tagui certuɗon ko wasde nanodirde walla ko an itti décision ma henna sertude e mabɓe bon wona wasde nanodirde ni kamɓe ɓe jogui caɗele to côté jinnaɓe mabɓe to aɗa andi enen hande fulɓe sa woni jimo rek so tawi jinnaɓe ma woodi no paamirani rek ene wawi jiiroma woni yitere walla yimɓe haaloɓe kaalaɓe jiira woni yitere kamɓe ɓe jogui caɗele to côté jinnaɓe mabɓe mais min to jinnaɓe am ga ko tranquille après mbammi carrière solo min go machallah Diary anani artiste men ko wigo donc ko noon kanko yidde nde yenna puusimo ha joni omo waɗa rap donc ko hunde gandanɗa waɗi fayida machallah ok min kam Bamou Rap jiɗmi namdadema rek ko joni ɓurɗa joɗade ko Mauritanie walla ko Sénégal bon min mbiɗa wawi wiidemi ko ɗiɗɗi foof par ce que mi anda taw to jooɗimi par ce que mbiɗa wawi wonde ɗo hande mi wonɗo lebbe ɗiɗi mi yaaha Mauritanie kadi mi won toon lewru mi arta
kala to jogii men liggey fof ko toon gona mais kono affaire o ko ɗo de si mbiɗa wawi wiide affaire o ko ɗo kadi affaire o kadi to kadi surtout iba men min ñanden min jii ko kanko jeeyi wiyetede ñanden o jii ko waɗi toon ko waɗi ton ko yooɗi machallah sohaɓe hewɓe jii hen koye mum hayɓe gandama hen a wiyama an andi ko jidda yo Allah waɗane ɗum waɗane julle kala de walla jakko e andal e kadi min beltanimamo no feewi gonga hande on bokki plateau min mbaɗimo ɗo invité annene kadi forin adde ɗo ko ɓooyi maro ko mbiyata ko da ko joni Allah hoddiri mom jaari ñawtomi rek avant que den naate bammuta olo ken hunde seeɗa waji ɓe ganda carrément holto niveau tonni bammuta hongo min jiya hakkillam wawa deje somi heɓani ko jinmi ko wonko guire coyno to on jiyani ko jiimi ko o tala ko donc dokke Allah min mbaɗani kon caftanande haalullaji haala wawa hejje ɓan so tawi gandimane yaaj mi fewna lawolam mi holla bawalam woppa ɓe e kiram wona toɓi tan nen keeɓi ilam ko golle hakkillam maddun ko seese yarate wona doole wawrete haɗani ɗo wona ɗo haala ka to inde haalate ɗum woni hare nde so fuɗi adorto ko piindi mi windi ɓendi hakkille no waɗa to tiiɗi koyɗam daroto tiiɗi Allah wela foɓɓan ma ɓerɗe jalta pooɗono ma ɓerɗe welaka ma ne heppi lakara ma jooɗono ma ɓerɗe bonde jogono ma bone yoɓono ma machallah on dañi koɗo de waɗi fayida min joni mi natti wonde koɗo ala an joni mi jeeraki équipe men accumi oppirma ekkele ɗe mais min o wonko gujjumi hen seeɗa par rapport e ko fawi ɗo ko mais aussi ɗi temps fof mbaɗa heɗo kala ko yaltini ko ego trip clash te ko ɓuuri hewde somo mema o mema rapport uji Sénégal ɗi ha tengte BBMC holko woni caɗele makko e BBMC non bébé min galda caɗele minen ko rap amen jogdi caɗele ɗum il faut yimɓe paama ɗum rap moon min ko rapam jogdi caɗele rap makko mais so arti minen ɓiɗɓe so inde bébé nde iwi indam nde iwi minen ɓiɗɓe komin tranquille mais minen rap amen wonta tranquille mi nani aɗa memamo wonde won carrément on mema aussi manda ko président mon manda ko holɗum e moon bon bébé waɗi ko son walla son uji ni wona son ni ko son uji a heewi son fof mo waɗi o haalata hen murten o murten noon ko pays wona rappeur uji tan jeeyi leydi ndi o so wi murten haymo wona rappeur o nani hen o min ɗum tagi kam haalde mi haaldirani ko woni ɗo haalde e kaari min kaldirmi ko leydi ndi ɗum tagi kam haaldude bébé ok jaari hen ɗon salma ano ko bande o murtannajo ay maraga wasam namɗa ok mais jaari min ko haayi kam salma wonni ko suusi reedu bon c'est vrai won son goto mo waɗanno son o wi manda ko rab holon taccata ma e manda classe wonno hande hande arte joɗima ha e Sénégal nder Dakar a waɗa hen sohuji ma aɗa mema wajiɓe taw o hulani hen holko ɗokuma woni bamur rab bon so yi mi waɗi ɗum o waddemi leydi Mauritanie Sénégal fof goto pour te dire Mauritanie Sénégal ko enen fof jeeyi ɗum ɗum tagi kam jogade ngal cuusal mbeɗa wawi darade ɗo mi haale mabɓe ko beelaɓe kam ɓe garata to amen ɓe kaali amen koɓe mbela ken denɗiraɓe quoi ɗum tagi kam jogade ngal cuusal ko ɓi debbo e ɓi gorko te aussi kay cadre rapport tan haaɗi ko cadre rapport rek à part so diwti ɗum noon ken tranquille e ngala caɗele ok salma nacciri o min jinnomi ko namdade pourquoi tout le temps rappeur ɓe ɓe jiiɗi wadde yiɗi clash ondirde hakkude mabɓe gonga ni kadi clash o holko ɓeydanta on walla bon clash o min kam komi anda ko fof komi garɗo tawmi musique o kadi ko hen tawmi ɗum clash uji ko hen tawmi mais won côté mo gandumi kam la plupart clash uji ne ɓeyde min mbeɗa wawi wiide côté yam min valeur am min yaltin kam ko clash pour te dire wax degg waɗa chaîne ma o ko clash o mi abonné ji mo joguimi ɗi ko clash hokki kam min surtout min côté yam ne waɗi ɗeydare quoi mais goɗɗo kadi ne wawi won mbaɗo son hommage yaltira toon wo fo yeto Allah hokkira ɗum tan yaltira kadi clash o ko hen jeeya game o jeeya mais ja j'avais ono mbatton ko clash ko ɓurɗomo beuse mbatta clash walla an ko guiƴe en mbatta clash bon waɗi clash uji ni hay fotɓe no mbaddani kañum il suffit ran ko an mo mbatta o clash o mo mbatta clash o ganda an ko mbaɗirɗamo clash taw clash mo pawta e makko e taw a waɗirani ɗum gañgu walla a waɗirani ɗum haydara juste ko rappek mbaɗirta ɗum kadi so tawi aɗa waɗa clash mo ɓurɗa yitadema worgo keɓɗa hen kono ma leel donc wadde ko beuse mbaɗirton ɗum wadde ko beuse mbaɗirton ɗum bon ne waɗi ɗum par ce que mata nana mbima mino si anam youtube o somi heeɓi won quelque abonné ji ko clash waɗi kam noon a faami firti ko ɓuri ɓemi wonɓe taw min goni yeesam mbeɗa ara mbeɗa haalde mabɓe ha abonné jam keɓɗon firti min hay somi fotani mabɓe mbeɗan fonduni e mabɓe ko kamɓe ɓurdemi kamɓe tagui ɓurdemi ko ko ɗum tagi kam min o haaldude e mabɓe kamɓe pour mi gam mi wawa fondede mabɓe way ha somi fondaki e mabɓe kam momi abba e mabɓe quoi
minen waɗi foɗɓe yam ha heewi nan caggal ɓen kadi nane yam jiiɗi kadi tawtoydemi to jimmi tawori ɓe to c'est juste min gërënden ha joni aussi bammurat par ce que mboɗo tuyonoma noon e émission il faut vision walla rabne ɗo yimɓe piya ha Moussa mais ko ɓe en jogui on chance yonta hannde bébé MC ha joni mi nanani to jaabi ma ɗum ko 1 est ce que wona défaite ma deuxième question mais est ce que aɗa paari hannde pour waɗude featuring bébé MC so wonodinoma bon mi wiyata mi parani ɗum par ce que ala fof ko ala e musique he mi wiyata mi parani ɗum so bébé to gonmi ɗo ni hay hannde so bébé fi hannde son ɗo to jooɗimi ɗo somi hoti kom balnomi son ñaw expérience no heewi hayso haaldanima nga hay wonde mino hayso haaldere o murtene o yo ittu ɗum hen tan yo haalde kaari yo wi oɗo iba men min ko iba men kaldami mi haaldani leydi min kaldami koye joomoye mi haaldani Sénégal yema après mi laalatamo kanko kono so haalde leydi min mi arat min woni avocat murtene wallahi machallah ko anan an woni vrai procureur min sino sagam Salma wona min wiya bammu rap yami bammu rap woni sono to jaabinɗa bébé MC ɗo wonto mbiyata manda ko Sadio Mané wona holɗum on couple alkota min seeɗa min ganda ɓe paama tigui holto affaire o yara ɗon mbimi komi parɗo haare mi kuram mbarani goto dillina leydi makki ƴetta trône para hoto kanko gadduɗa ko jari foof ali goto sooda hikko taccata o tooɓo so tawi ka leydi moɗodi baade am beeri wo back to back les rap ko rap gaare ko job debbo reedu so yimo yo doog sibano a soof kure maɗe pelluɗa a waɗani fo a wonkoɗum foof tiggo si bébé yeman gootino king joom wulari puttini mi def mi ɓurtina so wetim tattaɓe gultina raprimi weltani elle effet autotine kala kaɗa waɗa hattan haaldetake kine babou wiya fattan babou hulata ɓiyuma e sinno watti wadde tine yeman fo mettidi won joni machallah ide so fere wultina non machallah et il est bien quand même il est mais bien hande onon no mbaɗirton classe onon rappeur ji comme no min mbiyami comme genre mbeureji ɗi rek ɓe jeer ko combat mabɓe est ce que son jiidiri on mbaɗ mon fo jogata goɗɗon en non ko tarakil minen côté amen minen so min jalti rapport komin tranquille min mbami komin tranquille so jomum waɗi komin tranquille so waɗani komin tranquille an joni min gandi ɓuure nde gonduɗa nde an ko ɓuure oto men murtannaɓe a jaggi kono ɓeɓe en ormen murtanaɓe hay ɗum min murtanaɓe jaabo non finalement o jooɗiɗo émission mi heeɗima émission mo kanke Djidje Dou o wi kanko haaldani murten mais koye murten o haaldanno mataw ayi sama safal o haalda koye murten o haaldanno mais guil caggal kalasa mo suwa yi bébé yaltini son ram suwa kadi ha hande to woni fof kam yo andu kam min mbeɗam jooɗi aɗa fari aɗa jogui expérience ɓolo machallah mais an bamurab ñanden jimami nde ko tente ɓolo mbadda hande kadi ka cinduɗo hande kom guittude tento bamme ɗum ɗo Sénégal nini on jii an holmo woni référencement e rap bon ɓen ko Mauritaniyeji wiyete ko force moyen ko ɓen goni idolaji am Kapi Ouzbi aɓene mbaɗa rap ha hande aɓen mbaɗa rap biteɗo Kapi onan France biteɗo Ouzbi onan Nouakchott ɓe jeeya koye wuura men baba kono oɗo ko toon jiya mataw no wiyete toma toon jiya toma minen jeyda wuuro no murtannaɓe machallah aɓe jogui rappeur aɓe jogui e hawta ko on noon kam machallah ɓe jogui kadi aɓe cuusi min ko murtannaɓe tagui kam heɗade rap saabu kamɓe ɓe bindat te soɓe mbaɗi rap tan a nanata koɓe kaalata ko murtannaɓe hay Sénégal nane ɓe bindede kamɓe bindede min kamɓe tagui kam yiyemde e heɗade Allah ne seedi kamɓe murtannaɓe kam tegem Sénégal joɗɗade oɗo jaaɗi aɗa waɗi Sénégal aɗa waɗa émission aɗa huccite caméra ala haydara i min ko murtannaji so min kadi komi Sénégal nayi ko c'est la même chose joni jinnanowaɗam ko affaire ko comme ɗo joni no taɓirtono noon gaɗa ko kaala hunde tan kaala hunde tan jokka jora jokka ɗum no wiyete tawno yaay comme joni rimo wiyata ko rimde ande hunde wayi noon da comme joni mbiya wultina ngul manda hollu ngul han ha hewarana dow ko fof ko wulat tan da ko rim wiyete comme ça iri joni so mbiyam wadde asalma salma yo ko jolfini kono rim kam ɗum wiyata ko jokka jokki ko rim wiyete won aka pelani won ɗum namdo ba mu rap en tout cas acapella wona gotum kañum e gonɗi même place ni mais wona gotum quoi rim ko nandinde rim ko nandinde eyyi mi wiye siwo mi wiye tiwo en nandi o acapella kadi jeeya koye rim kadi jeeya koye rim par ce que ma ndima acapella ko yimɓe chanson mais taw wala instruit quoi taw wawa ɓol acapella taw wona instruit ko mbaɗan noon ɗo mi nanino kanko mone projet o ɓooyi
ɗon aussi il faut ganden holto projet o tolni est ce que wil ko jooɗe projet o walla ko stuji jooɗe projet o holto yarata bon projet o nan ɗon ha joni nan ligguey suwa gas juutide mais so yaltima wel ma wel inchallah ko noon ko leeli ko an ɗum tagi amen leel a wona est ce que dillira hunde seeɗa rabuji he rabuji kay maɓɓe e gal kawol sefo moi je pense rappeur quand même minen seetanami non tenen so ko seeɗa min ndimami ɗo seeɗa mi somo dokkanma ndu yiyatma assalamu aleykum africa galsen dikey fulɓe fuutankoɓe auditeur auditrice pindi tv mi salmini on comme animateur weeli noon kono ma sa jogi an saɗa ñaago jiwirte ɓaɗa koɗa ñaaga ko jinɗum ko mbanna ham ɗo aka wiir noon aka fela walla an o rabma an e hoore diwana ham ɗo hunde seeɗa taw hunde fof taw nanɗo tan koye comme joni salmare aɗa wona salmade comme joni hande o hande tan nanga hande tan pooɗa ɗum ha dow taw ko hande ɓolo tan taw fol kala ko aɗa waɗen hande o impro c'est pas no mais kam o min sincèrement émission mon o ene weeli kam yonta hande han te aussi kay saaha mum tigui tigui min notiti mon min ko mbiyami ko rek en tant que aussi artiste bamou rap hande nana wino ko deux parties wona baba kano avant que en gara hande holno jiruɗa carrément aussi move game hip hop pulaar ko en général sénégal e mauritanie est ce que carrément hande en keeɓi to ganduɗa hande eɗen mbiya ɗo somo top bon game pulaar o mo Mauritanie Sénégal o hay so heɓani en top artiste uji goto fof nane muudum mum nan liggo ne jiilo qualité ji nan jiilo visibilité kewɗi par ce que imagine toɗa guilay advise en sa ƴeewi advise en koye game pulaar limtete mais hande won niveau moɓe tolni hande advise to kalten ɗo bon France firti nana yaaha quoi janggo hande advise nan toon janggo ne wawi mi wona toon goɗɗo won toon ɓawa janggo goɗɗo won toon ko step by step rek inchallah men keɓɗon kam inchallah golle namdi fof ma moƴƴi mais ko golle tan mais goto fof nan liggo kam goto fof nan liggo goto fof nan wone muuduji mum boy jaren hande so mbaɗi kilpaji waɗa kilpaji leerɗi babse en authentique en e woɓɓe surtout aɓe jiiɗi hollirde pulaar wonko mofti si no pulaar mofti ko sey soɓe jaaɓi rendude no mofti ko heewi soɓe jaaɓi rendude mais ko ɗum noon won caɗe mais aussi est ce que aussi jaari rendude nde tan ma yon ndenten eɗen mbaɗa émission mbiyen ko duo taw ko diyal ɗum holko firti woni holɗum salmade ke an oɗon mbaɗa émission foti wonde ko duo on tartoni d' accord mais so onon mbawi wonde e nokku goto taw ko diyal taw ɓerɗe moon gondani ça veut dire ko wadde hay son gondi wadde ɓerɗe ɗe laaɓodirani a faami an jiɗanɗa oɗo ko wala ɗum jiɗanɗa genre wadde hayso wonti en denti enen kala il faut ɓerɗe ɓen laaɓa quoi par ce que sa ƴeewi hannde kala ko tarde men e milieu men ko ɗum ɗon aussi ko ha jaali sincèrement guilay dow hooram ko gonga en dentat neɗɗo ene jalanma walla aussi kadi wona e hunde fota nanggandema taw o derrière e soppo koyɗe ma hannde somi yi iba hannde mi jalannamo vraiment ko oɗo wiyata ko safra ene fongo e fongo mi jalanamo fongo e fongo non mais c'est ça jomum so rumtima mi wona e mon kay hay goto anda ɗum firti wadde hayso wonti eɗen denta eɗen gonta ya taw ɓe aussi ɓerɗe en laaɓi quoi ɓe gotum quoi ɓerɗe won neɗɗo ni sinon wonata ko dental baaɗi tan ɓerɗe won neɗɗo ñimmi namdade pourquoi rappeur ɓe Mauritanie ɓe ɓuri dañde buzz visibilité par rapport e rappeur ɓe halpulaar sénégalais ji ɗi pourquoi tout le temps awtiteyam de oy hay question portable ko onon jeeyi question ngaji ɗiɗi bon kanko peut être on wawi wasde jabade en tant que yen artiste rappeur mauritanien dal o wona e oɗo neutre dal o jaabomi question mais anne kadi en tant que animateur kadi aɗa e milieu rap o aɗa wawi jabade on question yimɓe ɗo milieu rabe mbiɗa holko tagui les artistes mauritaniens ɓuuri dañde visibilité e ɓuuri dañde buzz an to gonɗa ɗo je peux poser une question ça welama quoi combien d' artistes mauritaniens ganduɗa dans ta tête ɗo dans ma tête soɓeni advice tawna bam advice kam c'est quelqu'un mo gandanɗa hande e mbawa wiide hen bon e mbawa wadde quoi holmo ganduɗa par exemple no wiyete authentique holon kadi hollumo jaari no wiyete ko leñol e bonne on ko métis abda mcn no wiyete d' accord ok taw ko sénégal tawi ko sénégal non tawi ko sénégal bon visa binen ɗo en fof sénégal mauritanie min à travers mon émission mi meeɗa haalde sénégal tawi mi haalani mauritanie ene weeyi ni mataw ko ɓeeɗo ɓuuri waɗde favorisé won yooɓe noon ɗo sénégal par ce que ene fof en gotum wax dëgg yallah mais hannde sa ƴeewi aussi sénégal mauritanie même les artistes sénégalais ɓe puɗɗima yaltude quoi nden noon ko wiyete kuddigal ko yaware neɗɗo hen saaha
ene son gondi on mawnidi ko comment dirais-je niveau mum a wawata andude à 100%. hande sa ƴeewi les boy diakha le vis-à-vis qui a gagné le foot en 2019 ɗo e sénégal addi MC Modi en qu'importe ene ganda tan ganda sénégal a faami bébé MC e woɗɓe eɓe keewi quoi vis-à-vis c'est vrai vis-à-vis mais min je pense que vis-à-vis ko baɗo en disparaître goto instant non la question là il faut ala poser mon question s'il est disparu non mi haaldirani on banggue ça mais min ko constat mo manmi o ko on constat yenna saabi pose mi on question pourquoi les rappeurs mauritaniens ɓuuri wawde dañde visibilité yenna et buzz à chaque fois yenna soɓe genre de manière générale waɗani particularité dañata ɗum bamouda wona gonga ko ɓuuri hewde ko à 70%. Ah bon mais woni Mauritanie woni Sénégal kañum sa yi ko ɓuuri hewde ko ɗo min dañat ɗum par ce que minen hono genre ni ɗiɗo émission ngaji leydi amen wurani ɗum minen min gurani min gona wurɓe musique mi calmini haadi noon haadi witede haadi talimon to haadi ba haadi min calmini respiratoire on goto so woodi jiyata toon mo mbiɗa haadi ba effectivement à part ɗum goɗɗo ala min hande janggo mbeɗa wawi umma ɗum yaha télé fulɓe joddo toon e leydi ɓawa janggo mi yaha titode TV ɓafti mais murtene ala ɗum ko ɗum woni probléme o minen siɗo min joguino ɗum mais onon jogui téléphone onon jogui saabu ñande mi nani procureur ne haala o wi woni télé muttani ɗum ɗon mabɓe on wiyete haadi on woni haadi mimi joɗinima toon o wi o noddi arsaji hewɓe mawɓe jaboraɓe te pourtant ɓenne gara sénégal ene mbiya tel e murtani ngala télé ko mbiyannomi joni ko koddigal ko yawa eyyi ko ɗum ɗon c'est ça o hankkadi hay so wiyama murtene dijar won artiste uji ɗi mbaɗirat tan télé o ko télé safalɓe en anda saɗa faami enen joni so tawi ken haɓateɓe tan mbirta ka arta ko safalɓe jeeyi ɗum ɗo mais taw animateur gontono ko haala pular nodduma taw ko pular kalton mi yeehi toon min mi yeehi hedde haadi ba pular min kalat mais télé o ko télé safal mi émission mais min mi ƴeewirta ko safal mi jeeyi ɗum ƴeewirami ko émission haadi ba inviti kam même ari tranquille effectivement tan kono mais kam ne waɗi haadi ba nan toon safalɓe kamɓe murtannaɓe mbawa salade safalɓe sabu safal woni président ma kamɓe jeeyi murtani kam sa wiya murtani gaw kamɓe jeeyi kamɓe salade ɗum hande halpulaar way salade ɗo jolfo wawoni c'est impossible sabu enen fof poti ɗo murtani safal jaɓare halpulaar sarakulle bambara fof poti toon eyyi ɗum ɗon noon hande ko kadi garten kadi mi sikki mi fuɗɗomo seeɗa no wiide kadi iba men hande natten koye Ablaye Camara woni Baba Kano te min gandi hakkude ma e Baba Kano machallah Baba Kano ko Baba Kano men enen fof sabu mi yi hande tisel ma mi yi tisel am machallah ha hande cikkam ko kanko mami jakarlo so jimi wi mi wonani en 100% ko à cause de tisel Baba Kano mi wawa waddemo ko jakarlo hande mi jiiɗi min iba men garna min e Baba Kano ok eyi woto wayɗode en tout cas ko waɗi fof aussi ko downademo yo Allah yurmomo yaafom harnamo aljanna toon to woni yo ɓurano ga to ummi ha barke inde Allah yo leydi boyinaji ɓuuri ƴeewi makko Baba Kano mo a haali ko wonno ko sehli yimɓe fof et surtout min kam mbiyami ken jeewama par ce que guilo yeehi sa ƴeewi won yolde mawde ɓe ganduɗa carrément j'ose le dire eɓe gandi les artistes et les mélomanes min kattimo Baba Kano e mboɗo wiye neɗɗo kala ko wawi wonde e aduna hande oɗon jobbo ko technicien ko caméraman ko fof mais en dehors de métial ngal neɗɗa ko nene makko neɗɗo fof yo eto carrément wurtam nguuram an ko gonɗa ko waw ɗum mais neɗɗa ko guusi ha côté jikku makko ko jikku moƴƴo wonno ko jaajɗo il est trop très social ko neɗɗo ganduɗa carrément aussi kadi jinnoɗo vraiment aussi kadi wurdude yimɓe he quoi Baba Kano sa ƴeewi kala to woni yewata neɗɗo jaam et aussi hande min 2015 exemple dokkami nde kemmi émission ni wiye ramne ɗo nde Top FM caggal nde mbanmi stage la RFM kemmi dokkami émission Top FM woni premier émission e Bande FM à Dakar wallahi jour dokkami émission wonno ko heddi midi taw kanko mi andimo en 2014 sababu nde dugudemme wonno kam présenté Baba Kano o wiyam Iba so tawi on jiyanimi janggo jaggane ham Baba Kano kanko dugudemme kañum woni rapport mo guiɗimi andude e rapport pulaar par ce que min gonnomi kemmiɗo jolfuɓe Baba Kano rewi hen nde kemmi émission nde jaalumi koyɗe ha HLM tawomi toon mbi Baba Kano min de mi rokkama émission rappulaar omo jooɗi ndeysan mbimi kono mi anda hay goto e rapport aji sona dugde me walla mi waji ɓe mi andaɓe mi heeɓa son uji mabɓe mi fuɗɗo émission alkamis fuɗɗotoɓe ndeysan ni ƴettumi kaye feuille o rokkiyam inde kewɗe bindumi numéro aji mumen e tout jaami après puɗɗimi émission guel nden noon min jokkodiri nden aussi kadi o
jokkodire e waaji ɓe fof ko wayno Baye Leus en e woɗɓe kamɓe fof fotiɓe ndeysan ɓe ngoli neɗɗo gooto Allah waɗi noon timmani 2 mois mbanmi compétition kanko jeeyo ko nden adi kanko jeeyo kanko woni premier gagnant en 2015 donc hannde ko mbiyatmi ko tan Baba Kane est ce que may dañci hono makko o yaɓata par ce que Baba Kane kala ko jogui hayso ko mbuuɗu o yiɗata ko yimɓe fof ndenda ɗum wallahi wal asim kadi ko neɗɗo mo ganduɗa carrément joguinoɗo aussi yurmede e aussi hannde toon gondi o yiɗa ni an jaari ndeeƴa walla tumminoɗa kala sa de wiɓata non holko gonnuɗa c'est à dire bon ko neɗɗo mo ganduɗa a wawa haalde aussi kadi vraiment ɓuure makko quoi wallahi e aussi kadi callinode injustice hamga e jaaɗo aussi vraiment hannde ha wiyani pular mais milieu galsen o en saɗi mo andama par ce que aussi kadi nde o yiɗi rap pular nde o wiyani tan yomi waɗ limité aussi e pular mais o yaha carrément wittoyde o naati partout hamga hannde sa yi jeeyaɓe Podor jeeyaɓe Matam jeeyaɓe ha Tamba ndentiɗo e Dakar mbawi wonde haɓɓere gandodiri mbiyanno mbiita 90% 100% ko Baba Kane hannde nde ko Fouta Pular hip hop ko ɗum ɗo mo ganduɗa ko groupe mo ganduɗa carrément hannde omo jeeya e waɗɓe ɗum aussi fonde ko yeehi ko mi wiyani maayi mais wuurima ko yidde tan andude carrément hannde wonto henno e leñol pular wonto henno aussi kadi e game hip hop pular wadde oɗo Baba Kane kañum woni Ablaye Camara neɗɗo moƴƴo laaɓɗo reedu aussi jokko en ɗam e kañum yimɓe jaara aussi kadi holno yaari to ganduɗa carrément mbiyanmi ko ɓuura doole fiya fella waɗa kadi haɗa kadi yiyede donc o woni Baba Kane mofta téléphone mum hefta carte d'identité mum même chose si yimɓe jiilo wiye yiya ko iba men ko mbiɗa hoore Baba Kane saabu ko mbiyata ko Baba Kane koye Baba Kane men foof min mi andama e affaire rap mimo andumo guila Baba Kane ene jangga crayon ene ƴefta comti nden sa soodi wutte ɓe mbaɗi mbisama hen brillant nden aslen waɗoɓe tatouage ko tarko gonno toon funeɓe ɗiɗo e kaw mabɓe Baba Kane ene yiilotno min nden min gandodiri hen kadi sa yi ha nder kadi kanko e monam ɓe goni sehilaɓe monam ɓe jigui groupe wiye nangumi nanga Abou ɗiɗo ɓe jigui Abou Foutanke e Abou Dakar Abou Ndiaye Abou Foutanke woni mawnam on inira Abou Foutanke jaami ha gondumi min e Abou ba c'est la vie aduna ko noon aduna ma welde iba men ñanden ko an waynono kam mais hannde ko an o saabu ko mbiyata ko Baba Kane dal andi rien n'est hasard Baba Kane min sakkitiro ko dog micro encore une fois andi mi haalnimo nde man dañmi émission nde kanko gaddimi haaldude mais kadi aussi min sakkitiro ko dog micro yo haal une semaine avant ko maaya wonno ko say fo jiɗi pop kejo wallahi waɗa asine bon ko noon yo yurmo yaako min hannde sa yeehi mbiɗa yaha mbiɗa walla mbiɗa yaha concert aji min ko Baba Kane ari nannirami concert mi ar aslem mi waɗa crayon o wi kam hamo jigui ticket blog woni ɗum ɗo ar concert advice success wi kam yomi yeeyamo ɗum jeemi nden o wi kam sa ari haddamal ɗo nodda kam noddu mo mbiyamo ɗum ɗo jeemi dokkumomi haalis o jaami ha aslem tottumomi refti hen authentique ganda rapport ko mbaɗaɗo invité o Louis Caro addi te kam fof kanko yoɓaniɓe suhaɓe ala aslem suhaɓe hande min ɗiyam nen ɗon hande suusa yaade place Baba Kane billahi mi tintarano on wiya kam Amadou ari ɗo wiyama o arino ko laɓade wiya kam e tellement dal aduna ko noon aduna welani Baba Kane dal ko mbiyata ko ñagonɗemo rek inchallah e reki berandi kadi bammu rappal ko arandi hayson joddaki berandi kam aɗa andi dille mo aɗa andi kadi jaar Baba Kane kadi ko gagnoɗo injustice sa yi ko heeɓimo ɗo fof ko injustice waɗimo ɗum kanko yana mi maaya dande heddo sabu ko mbiyata ko anne kadi wasara kadi holko ganduɗa e Baba Kane seeɗa bon Baba Kane mi wona gandu ɗum ha wooro par ce que mi ɓurano wonde ɗo e mi Mauritanie tan gonno mais mbeɗa nanamo no nanirami Baba Kane eno mbiɗa ni concert mo invité o addi yimɓe ha heewi yo naata ɗum fof mbeɗa nana e Baba Kane mbeɗa nanamo ara concert o soodan yimɓe fof biyeji yo naata ko hunde nde nananmi makko kadi ko révolutionnel dari caliɗo yawade par ce que hen mayde makko ari koye greffe somi juumani koye greffe ari manifestation
ko noon tan en duunonmo tan mbiyen yo Allah yurmomo yaafo Allah hannamo aljanna ɓoyen sakkanademo e duunade aɗa anndi aussi no o wirni en tant que rappeur artiste o pose ma question Baba Kane était un rappeur qui était très engagé vraiment e côté biyeji ɗi kam ɗum kam kala mbaɗowo concert tawi ko ɗo e Dakar a faami kala mbaɗowo concert so tawi carrément junngo makko ala heen anndu yakar wallahi wal azim o ƴettat biyeji a heewa o yaha o yeeya o ara kadi o tottuma taw hen mbuɗo yiɗa heen mais juste aussi ko wiide en tant que artiste so wiyama rap aussi kadi wiyete ko révolution armée de parole hen sa e mbiya noon woni RAP juste rap c'est pour aussi dénoncer et tout Baba Kane ko nden darde darino haɓade injustice carrément wadde dénoncer aussi surtout e côté état ji men walla ko wayno ko way noon hande bamum rap en tant que artiste rappeur hande est ce que tan ene yooɗi rokke exemple o tan wawi ko classe walla ego trip est ce que vraiment an vraiment aɗa dari pour haɓanade aussi mauritanninaɓe tampuɓeɓe ɓuuraɓe doole ɓe comme no Baba Kane waɗiri ɗo ni bon so rewi no laawol ko ɗum woni rapport rapport ko ɗum addi ɗum rap ko ɗum addi ɗum par ce que to ummi to e famamuye min mo ngannduɗo ko ɗum addi rap won joguinoɓe caɗele mato ay ala to mbawi wullatade ɗum ene ɓe kaldanno ɗum ni ko maɓe jima après ha musique yalti hen o firti min e hooram so woni musique en tant que artiste rappeur ko ɗum fotata wonde dardam surtout ga minen Mauritanie ni min so ɗum wonani dardam tan ɓe sikko ala ko rawano ɓuuri kam quoi minen ɓuuri lorde onon ni il faut ɗum wona darnam ne jeeya e darnam min o kadi artiste uji goɗɗi wonɓe ne jeeya e darde mumen par ce que wonko kewat Mauritanie hannde ma yi rappeur fof daro yaltina sowona haalde laamu ngu min e hooram ko noon so laamu ngu waɗi ko rewani lawol mo waɗanɓe son ɓe ganda kam min e hooram wona tan par rappeur uji ɗi tan kaaldami hay laamu ngu ɓe jogde maɓɓe caɗele en tant que leydi ndi waya no foti wade ni pourtant iba men comme Baba Kane nene Mauritanie Thomas tat le 28 novembre yimɓe jii ko watte gueɗel watte DJ Thie mi salminima yimɓe jiini kanko saabu kanko ne holko waɗano min ha jaltimi meeɗa wadde vidéo jaltumi vidéo mbeɗa haala ha mbeɗa waya hen tellement kanko ne no Baba Kane saabu dardumo comme no Baba Kane wano ni saabu ɗum no wonno kam tuusi ha mbami vidéo goymi hen mbimi saabu holko so ɓooyi holko jari kadi holko jarani saabu chaque le 28 direct an aɗa foti jagguede soit so koyɗe ma kela jiiƴe ma kele Baba Kane no foti laabi jaggaɗo min sakkene ñan woni e probléme 10 000 probléme o mbiɗa yiiɗo en aslem mbiyom Baba Kane neɗɗo ari wimo aɗa nande Sonko welti mbimi Baba Kane an accu ko bertoɗa oppuɗi politicien politicien ji kala keɓɗo ko galle mum farni wi kam so woni tan koye politicien ji maayami walla fiide woni joom rew o indi ɗiɗi ɓe ɗen tagat kamɓe ko maayde wi ko hen maayammi ayi te ko hen kadi ko wino o kadi ko hen woni effectivement koye politique pour waji ɓe paama aussi laaɓa Baba Kane hay politicien goto wondano quoi kanko il est là pour le peuple sénégalais ko ɗum kala to aussi kadi to laamu ngu heedi so tawi population en jogui caɗele o daro waɗa défendre population o quoi hande hayso wontino caggal makko ndeysan nde o yeehi nde Ousmane Diomaye jooɗima hande woni wiyoɓe carrément il a gagné caggal makko par ce que ko haɓertano ko woni mais firtani ko Diomaye o wondani so tawi omo wurno so Diomaye fewnani tan o daroto aussi o haaɓe donc o woni Baba Kane 2012 to wonno M23 woni yanamar pourtant nden kanko haɓinoɓe kadi ha Macky Sall woni ɗo nde Baba Kane hokki hen ene waɗi noon ɓe ganda cikka ko joni o ari waɗi ko pour Sonko non kanko min mbeɗa andimo Baba Kane no gandirmi mona mo gandirmin hooram ni noon gandirmomi mbeɗa andi kanko haɓanani hay goto haɓani tan ko injustice kanko ɗum tagimo dogde haw warora hen émission men noon hande ko mbiyata ko Kana woni Abdoulaye Camara e wonde Bamou Rap noon min beltinamama no feewi kono jaari kadi oɗon won namdal gotal namdoɗamo avant kadi ɓurdo ñaago ɓeeɗo en tant que debbo hannde so wontino kanko hannde Baba Kane wonno ko miñi ko mo jiɗimo e Baba daro ene kasano leñol ngol a faami walla leydi ndi ha yaara ni Salma holko ɗum waɗanma an na waɗan pousse no feewi par ce que mi anndu kam ko neɗɗo joom jiɗɗo hunde kadi yo won ɗum tagi ɗum wadde hunde kadi haani ma e heen kadi affaire o sa ƴeewi wona ongo o waɗi koko foti wadde kono Baba Kane par ce que affaire wonto fuɗɗi hay tan annabaɓe nen ko ni wano neɗɗo haɓonto l'islam ha ware heen ɗaɓɓitama ko haaɗa heen ɗum tagi kala ko waɗira koko waddi vraiment ko noon tan ami yo hannoma aljana ya barke Mouhamadou sallallahu ko ɗum wonno émission men yonta hannde
hande yonta hande kam hande jaari waɗani firi maro ko émission no yarni kadi ko ɓerdam ko neɗɗam ko giɗam ko on mbaɗɗe on memɗen hande sa ɓintinima saabu mi forsi ɗum mi forsu saabu so iba heeɓi ɗo no wayi mi heeɓi ɗo wayi so ɓoyi plateau wawi wadde jiiɓade ko ɗum waɗi tan hankkadi mbaddumi ɗumir ko rek forsume ɓerdam ha ko jinmi haalde e Baba Kane ko kalme muɗum émission men ari ha ɗo en noon konngol ma cakkirgol e mbayniguma Bamouram ko weltare mawde arde ɗo jordade moɗon no mbiɗa nani en jiiɗino wadde ɗum ngol to mais heɓani wadde ko nde yontinde tan ko nden en tout cas mi weltima no fewi mbeɗa wi yo émission o yaaru yeeso ha waɗa sponsor uji kewɗi mone men fof yi hen hoore muɗum inchallah grand Ibane eyyi ko noon en tout cas mi salminimo no fewi ko weltare han encore une fois après Pile TV inchallah min hankkadi désormais mboɗemi ɗo de so Allah jaaɓi salminde aussi Salma Diary et puis Raki aussi et notre frère que j'estime beaucoup mo korsinmi Bamouram par ce que aussi kadi on waɗi gam hoore makko kanko machallah mboɗo wima bon vent e wi salminde aussi kadi kaw ceernal mo ganduɗa carrément aussi ko ɓinguel nene mum Baba Kane mais aussi mawnum Baba Kane ne wiye Oumar Camara mi salminima mi salmini aussi kadi kala yiiɓenke Pile TV continuer à abonner mais continuer aussi kadi e dusde oɗo émission wadde partager aussi hay toon nokku saabu aussi ko nafoore merci à vous ok Salma hande kam mi wiyata koye mbiɗa miijiri inde ɗe ni Salma annene eyi ko noon tan ndeysan Baba Kane yo ɗuɗumomo yaafo Allah haalnoma aljanna no fotte annabi sallllahu alayhi wa sallam inchallah yo jokki toon cukawo makko ya barke Mouhammadou par ce que vraiment ko neɗɗo darniniɗo leydi muɗum ha en darni e ko yitton kon ko yo hunde fof yo feew ha Allah waɗi wayno waɗi ni ndeysan ko noon tan aduna noon ko ni rek enen fof ha laaɓa ha we ceer o fof no joyi tan no yarata ɗum ɗo woni saati makko ndeysan en duwontomo rek c'est ça ko debbo dondu e amen Samba wono ɗo salminde on mi salmini Famata Lam Niang moƴƴo Lam Diane Bayal mi salmini mi juurima vraiment mi salmini miñam sabbe molel waɗi em oɗo wutte moon aɗa wimi das miña mawnam ya waɗire émission vraiment mi weltinimama ha ɗon wawi haade merci à prochaine inchallah salmini les invités baba oɗo Bamouram machallah affaire a waɗi fayida min duwonmare yo Allah jokku balɗe ma inchallah rabbi merci tamit mon frère merci ko noon tigi a jarama Diary min kam mi haalani hay hunde henna e Baba Kane guila émission fuɗɗi bon Baba Kane mi andanumo henna no fewi mais ko wiya ko gueɗe makko tagui yimɓe gandimo neɗɗo mo gandanɗa ko neɗɗo gonɗiyanke mbaɗannoɗo utilisé henna hutortonoɗo henna musique mum pour wadde dénonce injustice donc ko neɗɗo gonɗiyanke wadde mayde makko ko gonɗiyankagal makko henna saabi henna Allah hande ƴetti fitanu makko donc ko hunde gandanɗa ko hunde gandanɗa c'est quelque chose à respecter donc mbeɗa duwanomo mbeɗa wiyamo yallah yurmomo yaafomo yo leydi ɓuɓanmo yallah umminmone e aljanna firdawsi henna donc ko ɗum tan mbawnomi haalde Baba Kane donc rest in peace kadi big respect à toi et à ton âme donc Bamouram annene mboɗo duwanoma henna yallah yettin henna anniyaji ma henna carrière ma to jiɗɗa yettoɗo yo Allah yettin ɗum henna inchallah nanma henna e featuring ngaji henna hono Chris Brown en henna e kala artiste mo jiɗɗa ene wawi wonde sa gomɗini inchallah donc ɗum wonno konngol an cakkitiɗo henna mi hokki on rendez-vous kadi ha dimanche prochain so hawre welede Allah on jarama ok ko noon tigi émission men ari ha ardi ɗo henna ko ɗon kadduɗen e mabɓe émission wonno hande invité men ko Bamouram e wonde grand men Iba men en calmini foof kadi en calmini kala gonɗo e affaire rap mi yaha toon ha Mauritanie mi salmina rappeur am woni Bewɗo Aka DJ Thie mi salminimo Thomas Anne ko noon authentique onon foof dal mi oppani hay goto e mi yaha kadi ha Aslem en part de Baba Kane kadi mi salmina toon woni suhaɓe mo formuno oppi ɗumen toon Kana Togosel Fulle Ndiayo onon foof dal on calminama on mbiyama kadi moƴƴere Allah e moon kadi en cettata kadi e downade Baba Kane kadi ha dimanche inchallah rabbi